jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayawo Pindi TV en garti e katande jomiraɗo ngam yettinanden ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Alkamisa nogas e nayi lewru juillet hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal puɗɗortoɗen ko jayde gendiri nde woni jayde Le Soleil horejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Faye kanko noon e batu jagorɗe ɗe honno jirɗon hanki toon to galle lamorgo to horejo leydi ndi o ardima on ɗon conseil des ministres caggal muɗum noon o arti e gunɗon jillu ganduɗa kay o waɗino ɗum e ɗin ɗon base uji militaire tawetteneɗi ɗo e nder leydi Sénégal ko noonni kadi o arti e holno waɗete ha leydi ndi kala wawa hebde ndiyam ɓesguli ɗi kala mbawa hebde ndiyam keɗeɗam ɗum ene tawe hen ko noonni kadi alhaali marché ji woni gestion des marchés ko noonni kadi hani e ɗin ɗon enseignant ji ɗi ganduɗa kay laamu ngu ina anniyi waɗi ɗum recruté ɗum foof noon horejo leydi ndi arti hen e gunɗon batu jagorɗe ko wona ɗum ko mo ganduɗa kañum woni horejo jagorɗe o woni Ousmane Sonko kañum nene waɗi présenté woni tan waɗi annoncé ma watta présenté hono on ɗon e nden ɗon eɓɓore hesere e balɗe garoje ɗum ɗon noon ko ngam wadde redressé woni tan ngam yeccinde ɗum ko yowiti e économique mo leydi Sénégal woni faggudu leydi Sénégal hani e partenariat ji ɗi ganduɗa kay laamu ngu ene anniyi ɗum ɗon ene tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni jayde gendire nde woni jayde Le Soleil koye on saaha jayde yor kañum ne naati dingaral kam ari ngam famminden ɗum ɓe mbitande ko horejo jagorɗo o toon to galle lamorgo to woni gunɗon batu jagorɗe conseil des ministres bannoɗo ɓe mbitande ko horejo jagorɗo o kañum kay nena waɗa corrigé on ɗon plan muɗum ko yowiti ɓe mbi ko horejo jagorɗo o Ousmane Sonko kañum kay o waɗi engagé ngam fewnidde on ɗon nden ɗon eɓɓode nde ganduɗa kay ko kam woni inde joguino kono ɗum ko ɓe garti ko yowiti e haɓade ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni chômage woni tan ngakkere golle pauvreté woni basal hani e ko ganduɗa kañum woni enclavement kam e situation handicap ɗum ɗon foof noon ɓe kolliti wonande kay horejo jagorɗe ɗe ƴetti pellital ngam daranade ɗum no hannirta nete ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde yor koye on saaha kañum nene jayde Le Point kañum naati dingaral kamɓe noon ɓe garti koye o mo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Ngom ɓurɗo lollirde Farba Ngom mo ganduɗa kañum woni maire de la commune des Agnam kanko Farba Ngom noon ɓe mbi ɗin ɗon tumamuyaji pawnoɗi e dow makko ɓeyditama hoybitinede ko caggal nde chambre d'accusation itti on ɗon tuuma biyeteɗo association de malfaiteurs ɗum kam ɓe mbi ko mon kam woni ni use de soulagement wonande kay o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom maire de la commune des Agnam koye on saaha jayde nde ganduɗa kañum woni jayde rewmi e quotidien kañum naati dingaral kañum nene ɓe garti tan ko haali e caɗele ko ganduɗa kañum woni grève ɓe ganduɗa kañum woni e greffiyen ɓe mbitande ko ha joni syndicat o nene jokki hono nden ɗon tikkere woni hofgo juuɗe wonde kay ɓe ganduɗa kañum woni greffiyen e wiide jayde nde noon ɓe kolliti noon wonde kay balɗe ɗiɗi ɓeyditama hen woni tan waktuji 48 woni 48 heures de grève ko ɗum woni ko ɓeydita e on ɗon fannu ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde rewmi quotidien jayde Sud Quotidien kañum arti ko e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Vietnam e wiide mabɓe noon diplomatie parlementaire ko ɗum ni woni ko El Malick Ndiaye woni ko gardiɗo suudu sarɗiyeji mo leydi Sénégal kam e gardiɗo suudu sarɗiyeji toon to Vietnam ko kamen cifodiri nden ɗon deftere nde ganduɗa kay ko deftere jokkodiral hakkude ɗen ɗon leyɗele ɗiɗi ɗum ine tawe e nder jande nde musidɓe men jayniyankoɓe garti e batu conseil des ministres bannogo hanki toon to galle lamorgo to e ɗen ɗon pellita ƴettade hen kamɓe musidɓe men jayniyankoɓe Sud Quotidien ɓe garti hen jayde Les Échos kañum arti koye alhaali e Doro Gaye e wiide mabɓe noon Doro Gaye ponnoɗo hettede kañum mon ɗo toon to leydi France to Paris dirtinama ha ñande 3 lewru septembre ɗum ine tawe e jayde Les Échos jayde nde ɓe garti e mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɓe mbi kay ko polkuji ɗiɗi woni ko Farba Ngom dañi ɗum ko caggal nde on ɗon association malfaiteur itta e dow keesi makko kanko mo ganduɗa kañum woni maire de la commune des Agnam o heeɓi ko victoire wonde kay ko yowiti e on ɗon combat mo ganduɗa kay o mona e dow muɗum ɓe kolliti noon hay sini woni wona foof itta
ita won kam ko fuddi itede te ko ita ko ma wonan mo ngartam kanko mo ganda kany woni Farba Ngom kam e miñiraɓe mudum be ganda kay e odo saha joni nana ton to suudu dumbirdu jayinde ganda kany woni jande l'observateur kanyumne ko hen arti be mbitan de ko chambre d'accusation o kanyum kay o hoybitini mo ganda kay ko kanyum woni ko fawono e dow kesi makko kanko mo ganda kany woni Farba Ngom maire de la commune des Agnam jayinde L'As quotidien kanyum arti ko e alhaali o wargo walla mbiyen mayde o mo ganda kany woni François Monkabou e wiide mabbe non tiagal nde o mayi faade joni dossier o udditama kono de kam be kolliti besngu Monkabou kanyum kam weltaki hay saha goto eno hunde nde woni e yarude e wiide musibben janiyankoɓe L'As quotidien be garti non kadi e ɓorde ganda kay hoorejo jagorɗo ne woni Ousmane Sonko ƴetti ɗum ko ngam sappitade ko yewti e golle hani e wallude ɓesguɗi ɗi no leydi ndi ɓamtori ɗum ene tawe e nder jayinde nde ganda kañum woni e jayinde L'As quotidien gasnirten roɓine meɗen jayndeji ko e jayinde coftal ɓallinde jayinde point actu sport kamɓe noon ɓe garti ko e Real Madrid ɓe kolliti noon wonde kay Real Madrid ha joni de ene heddora golle ɗe ganda kay ene jogori wadde ɗum walla ni mbiyen ene foti wadde ɗum e oɗo mercato gonaɗo kamɓe noon ɓe kolliti wonde Real ene jogui chantier ji mawɗi ɗi ganda kay ene foti gollade ɗum e oɗo mercato e wiide e jayinde point actu sport ko wana ɗum ko ɓe garti e omo ganda kañum woni Pape Mamadou Diallo e wiide mabɓe noon hankadi yonti hankadi kanko Pape Mamadou Diallo ma laato wonde joueur mo Norwich City ko caggal nde waɗi passé on ɗon visite makko médical avec succès bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kebno rubinɗa ɗon ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal ko adi kelen mbaylodira en jettat jarnen dendagal wattuɓe hakkillaji men e Ayaw Pindi TV ha tengti non e rubinde jayndeji min ji commentaire uji moɗon min ji kadi ɗin ɗon encouragement uji ɗi mbatton fewde e Pindi TV min mbi on Allah jarama on jarama jokke ɗoftali kam e rewindade programme uji ɗi Pindi TV ala jubdi mon wadde noon ko ɗo woni ɗo mbaynodirten ha ñalawma janggo soko geno haji min mbi on jokke ɗoftali kam e rewindade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.